musibe di tibe me sangare kum pite me lande kon si yite yon hirong e jamma ono foy be ngure jumo yalla taw dum e de al kamisare do nyande no ga e jene le ro avril lo ngati hakke me mum pitan ko fewnde ko der di leydi me e kono kadi kon taw me nyokene yende to be me mawde e sangode kum pite men honorable jali katu jallo woni e ko suba won go ministre e sango kanyum citoyenneté woni ko lonti kanyum be makete be taran e jallo e fay may sangode kum pite men mentine yon anga yonugol e janginobe walla karam ko lekkolbe nokkure ko bi ya lekkolbe heewbe wonno ko yalti wadi seppoji e nokkure den e fahi may sangore kompite me miantine yo wonde ma e woni hande e lebbi e jeedidi gila Umar Silaf ni kemenge e woni e ko wada juude mum e kanyum mojo be hewde woni ko landi lamugo accutu gormo e hewore kadi sarti hera hunde wadaka e to be go kanyum kadi waway tawtude de do ko wayte wontude de mum fay me yinna on ko salimum ko fi ko mi halanno makom jornum mi woni pre na problem feu en fa botirali e piu ngotu kum piu mimmi hala non chonchi wona e din cavalizan ko kali u bazen kolo ma iso doite minge jiwo men sedi jun o yi lan bazen ji watte de cavaliz makko din kali u bazen kolo ma iso doite aw se lo non nani min on sa wallahi lan ko don ellala joni jango fotten don fi haju meden mari mariage hey ala nun taw ko sutura surrom men wallahi billahi surrom wallahi on garanti men soda yer wondi do din bu koy koy duda ko luddigol lubom men bimbi haju wallahi hay goto fontataake di artali sabbe taw jabi dun do ndara ko wonder do ino ko kaliso e koy me yobi koy ni hey kono wondi der do din diyo na nay on valise ha lutta na mere mo yida o kaka ali u bazen ti bazen sodete ka ali u bazen ti chonchi sodete ka ali u bazen bienvenue sa ali u bazen kolomo ko sadi mon ko toli wa tadi do kadi naro dun do no laba dari wi don si fadi do pui no derdo mo bidira nemen ko men sodi kon o do haro yeggitana lam wattano lam mo derto d'accord problème ala o do non kan ko façon go kadini modi o watti men ha moji o bonnani men bazen o do wa a wadi do habbe mi hollo wato ma po fi dum do di do ala problème ma po to dey o yi labi pos murad no do awa he kan bazen o men nebi de kono sifa dun don ko hande nani men jetti o do kadi min kadi me bata sifa o do o mo tunata do to mapo onon kadi on hebay goddo go dun ko o do kwan clean de fo no bira lakere harono mapi an haro da woni relax awa yo jetto o do mi jetta yon don itti jude ma den fiyal a jetti mo tunata o mi jetti bubo o komi yeyi wo harabi do ama glazere ali bazen ko ko mo defa tase do fopo wawa hebude ono watte don to dun do fop no wodi wato mapo ko pri ba ma ko moni yeyude umpital he fay me na on ko sadi mon ko toli ko accitoto sayji mon di fi hum pita go ko fewndi kon ka leeti mo ko adi kon to miantina on wonde ma hare kanyu lando e leedi e lagine ndi woni e ko wadi e dekere mun on hande dun ko kanko alfa konde hollugo wonde ma hare yo itti kanyu e taran jallu e wonugo jagordo e sengo kanyu e ko hanani e neddanke e sengo e leedi e gine e walla me inna citoyenneté haray ko don woni e lowre ko tawata o lontiniri kanyun onoraba e jali kato e jallo reno hidon andi wano kanyun taran jallo o e sa e ko tawata wano e denjullere e jonni tano e kanko wono nodo e nokkure nde woni sibe wawi e wadude e wano kanko taran jallo haray ko hande e kanyun alfa konde wadi ode kere do ittugo kanyun taran jallo e wonugol e kanyu ministre citoyenneté umpital
e fahima e sengode kumpite men sengi widom yantina on wondema re kanyun alfa konde fahima woni e ko beyditane kanyun tibu kamara dongal e dun ko e bawto yittugo kanyun Abubakar e silla wonugol jettanowo gouvernement kongol re joni be holli ko kanko tibu kamara woni e ko be wawi lontinde e den e nukure don hare ko tippude pehede wawi e jettutude kanko alfa konde woni ko subiti do e kanyun tibu Kamara wonugo jettowo kongol e gouvernement kumpital e fayi may sengo e kanyum kadi de kumpite men seyido men antino wonde mahare e kanyu cerno saidu e jallo e andirado inde cerno monene bo woni e ko wadi kongudi munde sabande man leedi lagine ndi woni e ko fewndori no hare cerno e monene bo holli wonde ma fewndo saido jaggu ko fewndi ko leedi gin hari o meeda yide sifadun don hare yo andintino wonde may sai wano kanko alfa konde ko tabata sai lansana konte waduno juude makko wo kanko tigi mo tawano windube kaydiri windani kanyum lando leedi ndi on sai dun ko general lansana konti o jangi o hutori kadi o wattani yila wo kono o do o mara hay hunde ko wawata rewrude mu ko tawata o wawa yaccande ma hare kanyu cerno e saidu challu o walla mi wiya kadi cerno mo nene bonu holli wonde ma hare o meedali yide e laamu e wondungu e jaggu ha hewti fewndo do wo ko yimbe be kalkiltabe wu ri seeda be maaye pouma wo hari ha hande yaal ko laamu immani berde wo o yi do e kanyun kadi be wadi fureji e gaz be felli yimbe e dun don fo yonali be e be yehi ha ka berde be wadi ko be falaawu joni kadi ko ben waali be ton ko ben kadi be surani wo haray ko ha do woni wo dun do ko dun woni ko potto potto ko ha ka gimba fahin o yewtuno wonde ma e fokkutugo le kanyun alfa konde e alasana watara wano e leydi france e batta kanyun lando leydi din ton wadude be hawa e fi tumbondirgol mabbe wo haray dun do holli wo be waawi kanyun france si joni haray tawti fi o 3e manda wo yimbe be wa famude hunde wotere wo dun do ko none e kanyun kadi wi'ugol e kanyun newni fi o 3e manda yo wawo latade kanyun leyde afrique den joni sino fala wota be holorde de leyde janane tabe kontu e amerique tabe kontu e europe tabe kontu e kanyun pelle aduna yankoje haye wotere e mu yo be kontu e hore mabbe wano union africain cede yawo ben foppo ko e lambe be woni e ko wonani wonal e yimbe be woni ko be woni e wallude re cerno e monene bon holli wondema si tawi woni wano ndumurtadu ko ko yimbe ben fokkintino leydi france hare mo ton o tawtaino sabanne ma wo hande kadi democracy on kare ko telen ton woni ko lutti wo tawgol e nyaw e nyabbeli no wodi e leyde afrique do madun kadi horebe leyde afrique no hutorde dun kadi wadira dun e none go ma jaggugo yimbe ben se poji ala wadude e leydi wano e gine wo hare non si tayin himo dun tawno mo wano e leydi france o taweteno e yimbe yaltay be holla mettu bernde mum sabande man jagguji ko fewndi e der e leydi e lagine fayima kadi holluno wonde ma wano be yimbe nangabe soka fewndo saydo e hore togni wo hare ben kadi ko yimbe be tawata e ko dambe jogano hibbude be wo ko hore e tawgol tun hibe fenyini e mijoji mabbe madu yela mabbe gurnda leydi e lagine no yarata ko dun do woni ko jogibe wo sina dum wo hunde be mara bonnere ko tawata e new nay fi mayo ben dum wade e kaso hospital e fahima e sengo e kanyun kadi de kumpite men sengi widon o miyanti non o libo cuudi haray ha joni hibe jokki fi mu e fina kala woni ko kanyu kanko jagordo arana on e leydi gine ibrahima kasori fofana hollino do wonde ma kambe haribe anda o cuudi no libede haray kanyu ibrahima kuruma kanko halfina do lowre jattugol e kanyu e terenji di gouvernement innori haray wadi kadi kongol e kala yimbe ho dirbe tele manongo on kadi kala wono do takko e kanyum wano stade e nongo on walla e der e kanyum kadi do terenji di tawata hibe tanjini ko gouvernement woni ko jeyi haray ben kadi hiobe andu be fokkitanibe haray no yimbe heewobe hande hodirbe sengo kanyum kadi nongo ino mari den ande don ko tawata hay goto e mabbe andale ko suudu hondu e hondu woni ko be immani mako tele honto e honto woni ko be surani hospital
e fahimma e kanyun kade sengo e de kumpite men sengi wiran mi andi na wonde ma angal hiwedi chama on nyande o ko ko yewtete en fimu re ngol labo kona kiri kindiya mamun do hare wela fituma be e kanyun yimbe jogibe kabirde walla yimbe wadaybe fitinaaji no dakore en den nokkure no wadude fitinaaji mu hare e der o chama alarba no wetude alkamisa woni ko yimbe jogibe kabirde waawuno e yanande oto wal e sarsu nonga hino e hore e lawor hare goddo e barminaka e mun goddo mayale mun kono jawle kala ko be jogino e be waawuno jattude jungo mabbe gilande may telefonji ha e mbudi maado e piji ke yeji kanyu e be yimbe wadaybe fitina e hore lawi waawuno e jattugol humpital e fahi may sangore kumpite min sangi wi do may antino wonde makko ko ko joyto go su yanete mun dole nyando ko ko yawtete en fimu haray labe do non dum do buri e tabitirde e nokkure den haray ko ma gorko mardo telen duubi e chapande goddum woni e ko yani e jiwoy wano be njobo e doli be haray non ko jiwoy don ko burdo towde duubi on ko duubi jeedidi e burdo fandude duubi on ko mo duubi e joyi haray non o do e kanyun kade ko neddo mo tawata hari o wondi e dibe ngureji beedo fof tawata mo wotundire mabbe o aray ka galle do modi no waywas ko don woni ko hodi alkali e kamara ko kanko ni ko tonyira yanugo le koy joydo dola koy hara wiya e kanyu e yumma e goddo e mabbe go o wo o ko gorejo makko hoduno ka mabbe don hari on no ko jango wano ka duddal e mawgal e nokkure labeton wo ko non hay iwino ton on artiri ko nakir wo ko no sabu ko e hayno kon fe on don alkali kamara e kanyu lutti e yahugol ton e jakasi mawbe e pay ko ko fo woni ko ala ton pay o yaha yo hila be don okkora be bombon okkora be mbudi hare ko der dun do woni ko waawi e dolugo e ko joyi do fo hare non ko jumburu kum fandude e dubi kum to woni ko ari e halani yumma makko wonde ma awra makko no Musa hare be landi mo ko hondu wadi mo ka awra o sifi non wonde ma tuma be hare alkali na bay be don ka suudu mu yaha e jetta e kanyun juude mun den hutora mema awraji mabbe din hare ko joydo fo na bano kala butani tawa be fo hare kanko alkali o waawi be e hewtude hare non kanyun fe on o sayda halfinabe hugo chama o nokkure de e jokkube wano fi darana go keji faybe nokkure labe wadi e juude e finde yawtere don bi holli wondema be jetta e pehe ko buri e yawde fiima wadugo do do sariya burdo e teddude don andi non tuma be sifa dun do no wada e nokkeli din ton kono non haray ha joni ko dum wi ete e meeda ka kanyun nangado wada fayda yo sariya do mabe teddina fi dun do ma dum o wona don ha tawa bonnere makko ne o wawete jokkirede e fi den bonnere makko ko balde seeda ni haray ko dum woni dum don kadi wallinama be fe yakadi e goddum go humpital fahimma e sengo e kanyun kari de kumpi te men sengi wido me antina on wonde ma hare kanyu fonike mange umar sila hande e nogay e jene lewru avri wadi lebbi jeedi di gilande ma umar sila woni e ko nanga hare no kanyu umar sila o ko jeyado e fedde e fende sedarinde habugol e fi laamu tatabu alfa konde e leydi guine hare ko tippude du woni ko kanyu mojobe heewde woni e ko wadi hito fi hollugo hibe fala e Oumar Sylla accete ko buri e yawde wano de e mojobere wiyetende tournant la page e kanyun kadi wano Amnesty International wano fedde daraninde kanyun kadi ko hanani neddanke e pelle buy woni e ko tawti e kanyun de pelle do holli wonde mano yeli yo Oumar Sylla o waawu yaltude kono non haray ha joni ko dum woni ko tawata e hunde e wowlaka e fimu wano hidon andi e nyande nogay e jene lewru septembre 2020 Oumar Sylla woni e ko nanga hara yo no hino tonyira e kanyun kadi wadugol kongudi e wonaydi sabu hubbina leydi e kanyun kadi e tawede murtaduji hewde ka leydi guine hara non o de nyanda ko hore mutumu woni e ko wadano juude mu o letta o nabira do e da e neba e jindinede adobe na boydomo e der ndu suudu e marirdu e bombe hara ko dum wari simojo be hewde hande landike yo kanyun kadi yo odo waawi accitede ko buri e yaawude humpital
sen yi do e yahay taw zero kore kadi me ngandi na zero kore ara ton ko kanyu mer on woni ko tonira won go sabu ukindir go di leni ha hawreji wada to won ha kunde hawreji leni leni ara be jama zero kore on do no wulliri kanko mer on fota e fi won gol hore e kanyun kadi di hawreji wiya wano pepe e me koliye kanko ni horejo wano inyo kapele e ben ko lenyo tawobe ko kambe no ko subi wano wona naydo be horejo maadu mawdo mabbe e nokkure zero kore haray ono to nyiri wano mer on wonugol sabu e yimbe ben habaton wo bayi ko gilande maka suba gol fi o mawdo mabbe burado accanede wo ko do woni ko hawrende fuddi haray gila du wo bernde e kanyu mer on walaaki e kanko sago makko on ko dum woni ko faala bay non sago makko hebaaki ruwadis mo rewde laabe din fofi ukkindirgo yimbe ben ton be waawa habude haray dum non e be de holliti aduna on fo be wadi kadi aduna on sede wo kala ko feji zero kore haray ko mer zero kore on woni yeso mo woni ba woni tumbo woni do ere kanko mere zero kore mori ba albert e delamu onun dal non e dun don kanko himo yeddi himo inni hawreji wonu di wadude nokkure zero kore onanda e majji o yaada e majjo anda fi majji ere kala wiido ko kanko woni hore mun hare be to nyimo ere ko non woni ko holliri kono non hare fo yemu men be dey e tefude e fi buttungu e nokkure zero kore e ka fewndi wo me wawa yey artude mo me humpitan ko fewndi e der di lady elegine hospital e fay makari me andi na sengo kanyu wano di ciudi nyawirdo e tawgo wano awokabe maado hikkorbe sengo di ciudi nyawirdi hin hollude kanyun kadi fewndo saido mettu bernde mabbe nare kanko mori tumbu ya hore jon ka sengo e saldu chokkundu wano e kanyun kadi fi e di sariyaji ma nyaawoje leedi gine waawno wadude kongude mun hollugo wo himo tanjini o nantondiri e be hare ko dun non woni ko awokabe be waawi kanyun kadi yaltude yedda wiya be nantondira hande be nantondira jango wobe wawata nantondirde ni sabande makko hondu woni ko be woni fenninande e fiyo mettu berne mabbe no tawa ka angal e accitangol be lawol no be gollira haray be ala wawde gollugo hibe kerana be wawata jettugo pehe gono ton sina ko kambe woni ko tuma be ko pehe mabbe den addawo wo ko dum do woni ko nyaawoje tannirte haray ko dum woni e hore e mettu berne mabbe on joni e ko dum wadi non si tawi e kanko ministre on e sengo jokkuɓe wano nyaawoje ɗen holli wonde mabɓe nanodiri wo hare kamɓe awokaɓe waɗuɓe e ɗi greve ji wo hare ɗum waway ɓe galɗinde sabande ɓe haldidali ɗum taho e kanko o ministre jo e sengo kañum e ɗi cuuɗi nyawirɗi hare noon hiɓe holli kamɓe e hino satina e tumbodira wo kañum o ministre tigui no andi wo ɓe wawata e tannirde noon yewtere nde ɓe waɗali tumbodira ko tumaɓe fo ɓe fottiti eɓe waɗi yewtereji mabɓe ɓe fottani hunde wotere wo ko on tuma noon ɓe wawata andude ko honno woni ko ɓe ƴettitirta e ndu mourado hospital e fayi may sengo e de kumpite me miandino wano mamu ɗo e kañum piro molanago wonuno ko waɗi ton hande hakkunde kamɓe doji nayɓe taxi motoji ɗum no tawa e tawgol hiɓe waɗi ton kadi kilanji ɗiɗi e fima e kañum wano ɓe sendikaɓe ino woodi sendikaɓe wiyoɓe kañum ko abdoullayi e so woni ko jokki ino woodi sendikaɓe kadi tawoɓe hino jokki e kañum e wiyeteɗo abdoullayi e kamara haray ɓe abdoullayi ɓeɗo ɗiɗo mo kala e mum no mari kilan ɓawo mum haray ɓe ala feppude ñande wo ɗum ko piroji mo kala e mabɓe no toña wiya ko oɗa kippo ko bandi ko waɗiri ni no wattitiri ni haray kono ɗum fo no wonude saabu fitinaji waɗa hakkundeji mabɓe piroji hewdi waɗi ton haray noon e wiya wano alimu e so kanko woni e secrétaire général syndicat jokkuɓe ɓe wano abdoullayi kamara wo ko ɓeɗa woni ko ɗa ɓitiɓe piranoma hanki e nokkure petel e ɗum ɗon yonali hande kadi wo e kañum ɓe yimɓe abdoullayi so wo ari kadi yani e yimɓe mabɓe ɓen kadi piɓe sekiɓe dow lekkeji haray noon ko ɗum woni ko kañum ceerno bobo balde kanko kadi woni secrétaire général on syndicaɓe e taxi moto jokkuɓe abdoullayi so ɓe kadi no toñiri wano kañum jokkuɓe abdoullayi kamara wonugo saabu murta duuti waɗa hakkundeji mabɓe haray noon fewndo
saido anda kitigi tigi on ko hombo mabbe woni ko mari e kanyun kadi gonga dun don kadi no wali e nokkure den ko men beedey te fude ko men humpiti e mu wo me waaway kadi artude mo me humpitan ko woni ko fewdi e den ci leedi men humpital fahima sengode kumpite men anga yonugol changinobe nokkure ko biya haray ton kanyum yandinay on wonde ma haray ben ton hinno mari ande molanaade tippude non e angal hebugo wano karamo ko lekkobe tawobe ko matierji buradi e kanyum kadi hittinede wano be ala janginaybe mathematics be ala janginobe chimie be ala janginowo e physics haray non be hidon andi wano ko biya do e folotiroji fejjudu be hebanu hay goto folude nokkure nde dum woni landal molananga hikka kadi do gilande ma be wi'i wo be bafiki lasi de woni ko uddita kambe ha joni be hebali jannobe mathematics physics e chimie joni non ne bata dartingol faybe ben kadi tawa dum ko fewndike kambe ko joni non woni ko be woni immade hare be wadono to murta du hewndu e nokkure kubiya hay sitaybe yawno haka meri be tawali ton horejo on be yiltiti be arti haka lekkol mabbe ko on ma perefe on ari don fodi be wonde mabbe jette pehe ko bure yawde fi no be wallirabe be heba e changinobe humpital e fay may sengode kumpite men sey wido yeho e zero kore tom mi andinay on ko gollobe wano e segga dido woni ko mayi e der accident haray non ko camion wa woni ko jawi be hari be motoru hebe yawde ka golle e mabbe haray non on accident do be holli wo ko tawgol hari o mo camion wano dogude moja ko woni ko ari e jawi be haray ko non holliri tawanobe e fewndo ko kanyum o accident wadi don are non be do sukabe dido kala ko wononobe e kanyum kadi gollande seggo on tawobe be andira wakkilare mabbe fiima wallita go jama zero kore on no be wawa hebirde e ndiyan e nokkure nde hari non wotuma be ko be yobano e den nokkure ka be yata be pompo ya ha fiyo yimbe ben ka sare waw hebugol dantiyan do hare non oya on ko lansine e kuruma noddirtede laso dimmo on ko bubasuma o kanko woni horejo e kanyum e o pompion ka woni don ka wiyete yalenzu hare non ko beedi do woni ko heddi e batte kanyum on accident don hare non kanyum ga camion wa hinga rondi kadi passase heewube seeda ga waylito e der tiango bayto ko fe pon woni ko kanyum on accident wadi don kono non hare kanyum yeso be ben don kipuno no wadi da juude kanyum auto wangal e kanko sofer jo auto wangal humpital fay may sengo e kanyum kadi de kumpite men sengi wido me antina on wonde ma e ko fewndi koy bangi kanyum angal hi wede jama e nokkeli di nyando ko ko woleten fimu e wano kankan do wodi taw karanun suka e tawowo ko himo yahi julugo ka jami ko tonture awjimo o yalti o dogi o yiwi ka nder jami o yalti ko yasi o tuti wo kono on don ko jiija woni ko tutuno wo naati do e kuru wobbe o wali e ne bare ko do woni ko laati fure dimo on non wo ko jiwo woni ko radi wo jiwon hari no yalti takkitagol ni o noddi jiwon ba jiwon jaabaaki mo o immi o yahi o inni mo nangude jiwon on tuma wobbe kari yani e makko wo piimo ha o laati fure aray non kanko piyaado ha laati fure be waawale andude taw hare ko hombe woni e ko jeemo ko woni tum be inni kambe yesobe ben don be uddi tayte fore fimu koko do piya halati fure nini be waawi taw wadugo juude e yimbe dido sikkitaabe wonugol sabu e kanyum kadi on fitina don kono non haray fendo do landal molananga no don kanko kadi ko hondu wonuno ko noddanno jiwo ma ko hondu woni ko falanano nangugo do jiwo haray dum kadi no woni e jibili bi humpital hande o mi daro waɗo mi weltano fota e ko accitoto sayji mo fi humpitago ko fewndi konka leydi mo muktabour walba amadou thialo ɗo tawi on ka technique Oumou Diouldé Bah woni e ko humpiti yomi on simu yowo muye jango kadi wassalam onon juulaɓe Oumarou Dubai hewtiɗo fi wallitagollon siko jilbabuji labaɗi yaltudi kesum hiɓe jogeti si tawi non haray hiɗon julora ɗum ɗon wo ka wontirɗo wo hiɓe wawi on naɓande ɗi jilbabuji hara ka wonuɗon ɗon on tampata kadi hay seeɗa fi mum si tawi non hiɗon faala humpodirde e maɓɓe hiɓe daakori nokkure Dubai
kono si on noddi be ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be wawai wallitade fi no hendoro don di jilbabuji enen e Oumou Diouldé Bah ko ha duniya fi di jilbabuji men.